assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men ɗimmiɗe nani e Dental Dina TV. Dental nani ay diine nani TV nan doga. Dental Dina TV. Dental Dina TV an mo waɗan abonné o waɗa feeɗe mbaɗa abonné naata mbatta yiide ko woni toon ko jangguinano ko fof non toon moftanima janga anne kadi jeeya e walloɓe walleteɓe duusoɓe duuseteɓe. Kala gonɗo hen ɗaɓɓirama ballal, gonɗo Facebook ɗaɓɓirama ballal, kala ɗo mbawɗa wonde aɗa janga hen, aɗa wawa hen, aɗa nafe hen, ane naf hen. Hoto jaɓ ɓurede hen, ɓur hen, ɓurnu hen hoorema. Galle men, golle men, duusen jangde nde, duusen jangde nde, nanen ko haala, jaɓen ko haala. Dental Dina TV an gonɗo heno ene yettoma. An mo ala heno noon jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal, on saha ma yi ɗon ko wayno hulde ni, piya hulde nde, on saha mo dow dow o piyata hankadi wona jeyama hen. Kala ko jangguina yettoma jangga mbawa anne seeɗel ma joguiɗa mbaɗa hen balla julɓe. 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa linjiyawo sabo mbaɗan ko mbawɗa ko jinguere ma, ballal ma, duuso ma e galle golle. Hande noon eɗen janga tural, on jangguino portal dow e portal less. Mi wino on portal dow ko A, ngal less ko I, wadde so wayini kañum wiyete U o. Wadde a faami allif e tiginte ko gotum. Kala jimi allif walla tiginte masgal bangal ni e dow muɗum ko U wiyete. Wadde ko ɗum ɗo woni U. Ɗum ɗo tan ɗum ɗo woni U o. No ga woniri U ni e pular, anne ko ɗum ɗo woni masgal Qur'ana arab U muɗum. Ay ɗo noon fooɗani no mbiyata o nani. A saggi ɗo saggitotoɗa. Ɗo noon ay tiginto ay ko oɗo wo fooɗira ɗum. Wadde mbiyata ko ay nanɗo ay ko ɗo o haaɗi, ko oɗo wow woni oɗo. Wadde ko oɗo woni oɗo, oɗo woni oɗo. Ɗo a faamino ɗo ko ɗo wonno ko oɗo waɗi ha wiya tiginte so waɗi ɗum ɗo ko allifne ko teskede oɗo wow oɗo wow. Ɗo noon ɗiɗi woni ɗo mbiya a jangguino an in. Hande aɗa janga ay o nani woni gotal ngal, ngal ɗo woni ngal ɗo. Waɗɗo ko ɗone ko ayde wadde hande janguɗa tan ko e ene wayni yaltani so wayini so wayini aynen ni noon ɗiɗi wadde a andi no windirte to tiginte so allif. A andi no windirte tiginte walla allif. Ɗo e ɗo ko gotum, ene wayni ha ganda so tawi ko wayni ko so wayini kasi. Ɗum ɗo noon ko sidda, ɗum ko kowal.
sidda e kowal kañum e maskal angal nandi ko jahata min garoy hen so Allah jaɓi ko hata ganda sidda e kowal nandi ko jahata ko ayata ɗon wadde a faami ko ni wayata nani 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 wadde ɗo woni mo pular no mo qur'ana arab ɗo ko pular wadde sa andi tan pular e qur'ana e arab nandi ko jahata masɗe maɓɓe nandi to bange porgal kamɓe nandi to bange sidda kamɓe nandi sidda woni ɗum ɗo sidda maɓɓe kamɓe nandi kala jiya sidda tan ɗiɗi pawdirta ano pular ni sa waɗi addu ko mbaɗɗa dawi ɗiɗi anne ɗo kala fawi tan ɗum wiyete sidda ɗum ɗo woni sidda pular arab qur'ana ɗum ɗo woni sidda qur'ana arab wadde kala jiya tan sidda tan ɗiɗi woni hen so gotal ko ni wayata ɗo kala jiiɗa kowal ko gotal sidda ko ɗiɗi wonata kala fawi tan ɗiɗi woni ɗon ganda ɗum kadi paama ɗum wadde ko ɗo woni fooɗani ɗo woni fooɗi ɗo ko fooɗi ko gotum noon ko hata ganda tiginte e allif ko gotum tural foɗirte ko wow a jangino portal foɗirte ko allif a jangino portal less foɗirte ko yanara ɗo noon tural foɗirte ko wow walla wow taƴƴo ari hardi wadde ɗo ko ɗo ko koɓe gotum ɗo ko tiginte ɗo ko allif mi habrinoma allif e tiginte ko gotum wadde a fama tan ɗo ko nani ɗo ko nani ɗo noon ko ay ko oɗo tan arti ɗo ɗiɗi mum wadde ɗo wawa fodde ɗiɗi potta mbiyata ko gaddano yenta hen wona a jangino an a jangino in ɗo ko aymo an o ko a woni hen aymo in o ko i woni hen ɗone mo o ko o woni hen gasi ɗo tan sa wawi ɗo tan jangde ma ɓurata yawde ɗum woni heblo masɗe pular gonɗen wadde ɗum woni fooɗani a saggi ɗo cakkitortoɗa ɗo woni a saggi ɗo cakkitortoɗa ɗo woni a saggi ngaraɗo nani ɗo ko a saggi nani ni a faami moƴƴi de wadde ɗo ko fooɗani o e o ko gotum ɗo ko wadde woton ko e gasi wadde kowal ngal e siddo o ɗon masɗe kaaɗi ma woni portal dow ma woni portal less ma woni tural walla kowal joni noon sen garoyi e windane wonde nde ko ɗon kadi man pamɗon goɗɗum karan kaaɗen ɗo mbasan jiiɓade fooɗani ɗo e ɗo ko gotum ko hata ganda so tigini waɗi ɗum ɗo ko so wonde wow mbiya allif ɓolo o tan wondi ko so wonde wow noon walla to taƴƴo mbiya a faamide to waɗi ni ɗiɗi dow wi nani nden noon hande ko tural tan janguɗa ay tural janguɗa tural ɗiɗi dow janguɗa wadde ɗo ko ɗo ko ɗo ko ɗo ko ɗum ɗo wiyete sidda ɗum wiyete kowal koɓe gotum onon kala jiiɗamo ko ɗiɗi wonata ɗon fayi koye allif wawata wonde koye baatan fawoto faye less alkure ɗe koye nogas
e jeetati allif gooto o jaɓani fawade sidda kono heddi fof ne waɗa sidda ne jaɓa sidda kay nani on paamide kowal nani kalɗo fawi ko gootal wonata sa wi al ko gootal ko sa wi muhammadu ay muham e ma o woni ngaro hen ha ɓuran famde ɗum ko ato gandon masɗe mon gasi ko tural sidda kowal on jangino portal dow portal less ɗiɗi wadde tati nayyi oɗo wonti oɗo kadi kaɗen ɗo haade mon woɗɗoyde jiiɓoɗon windan ɗimmire nde eɗen jangi hen o eɗen jangi hen ubaɗo ni e ubaɗo ni e on ɗo noon waɗita sa saggi ɓallo haqqille ma o ɗo kadi ma ngare ɗi ko jahata ko ɓe garoy hen yeeso on paami ha ganda tan kowal e sidda ko a yahata a woni ɗon ko a jangata ko ɗum kowal jangata ɗum sidda jangata on paami moƴƴude wadde ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañitoɗon janggon ɗigga an noon jiɗɗo jeede Dental Dine TV jahata ko YouTube binda Dental binda Dine TV no wayi ɗo ni Dental Dine TV jiya galle o hulde nde piyata uddito jiya hulde less dow mo dow o piyata hankadi a jeeyama hen kala ko wonno toon jiya kala ko ay ko hesti kadi jiya wona aɗa janga aɗa wawa kadi ballal ma ina naata hen e nder numéro men biyeteɗo 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li gara kalanamin wonde a waɗi hen ballal ma a waɗi hen jinguere ma hay sa janggani hen wallu jangde e jangoɓe hay sa janggani wallu hen jangde e jangoɓe wona anne a jingani jangde e janguinoɓe yo Allah ko en nande famde yo Allah ko en nande famde kadi en kaaliɗo ha gongol inchallahu taala o ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kowal Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam